wallahi der dare wallahi kunini baba mada daido ma be dada mada be dokka be hosere uhudu kanyeri be besta taris ku bada ko 1% kambe kana me ganyanta ma ta wari taane yam enki rabe tan ko kambe be taane ko 10 kilo be taane mado be taane non amma risku ba jalla windido a wardo be man daga asal risku goddo besta taake.